notte mo bimbi kiki ara pel komandata awa baben mi yottinay si Allah jabi awa si ko ino ni ko de konyamo ngai ni alhamdulillah baben wato ma po firunno awa nyande bini be ti wo jade abi awa baben on jarama awa anda kan ni wente anda kan ni wai ta subu de mi tumo mi dano fiu awa Binoto no humpita ko ni awa baben na yuro don nene sibe arti on jarama awa jarama yuko bangon jarama awa Allah be Allô? Phone hon nói ça va? Hon to won dani. Lam fa la hidu ko urgent lam fa la hidu jon. Hon to won da. Ok. Jon ko kan sare hiden jon. Esmiel tama. Jon habona no na do jon. La ngade parce que wonde urgent fa la mai. La ngade Jaja. Allah, masih wala aku tuh. Jaja. Nah. Arif ya Allah. Baya. Nah, Jaja. Kamu. Aduh, nih, nolak. Agani so bato yung paniralang ko na suri. Migani. Kono jala No. ko minut mande. Oh, bandi kono mi fala jala ya wana na. Mianda. Fiala no sinyala ni hota sala no lan jaja. Oh, kon fala. Jaja fiala wana na lundo. Jaja yo. Bandi kono mi fala. Fi alla jaja bimbiyo bimmi sidayade ko golle. Nagoran jaja fi Allah nabala hanko university achala no ya kontina golle mare mi kontina kurgi anni mi fala ko do ani achala fi Allah jaja budun non mi noddirma ko la kire bay na jaja mi ha wi ko sai ke university do ko ya jo kan jelto ba di dani ni kite ma den musu be ma yata fus ko ya to jo da jetto da do ta goren mabe mi mala on tambaya mi fego na hayli hala wiki ande de ane behalno min gore jangono ittude lekki France anda euro binta ka ne mi halne no dum ka
Mila wida baya ko ɗum ɗon maapi ma lekki ngari ki tippoto jango mi yano kille ki aéroport a faami mila wida ko ɗum ɗon maapi ma fino hettirangal kellal ma kono yahata ɗaɓɓugol université a jotata muñoɗa ha hetta gite maɗen no siya e kaykol baya Jaja mi fala ko ɗo anni yo accam. si gite maɗen ɗikki joni ka université sa woni es ko 6 ans yaani ñande yawɗa wowa yayi teddula jande ma hetta diplôme ma anani ka anani baya fi Allah ko ɗum ɗon mi fala nene gotal ngon anani baya anani ko mi haali ko kono nda ɓiñude yami fi Allah randi anda ngara men ko mois de février ɗo pa mana fi baya ko mi yokkutum mbuuɗe o refenande mi wata bonnugol mbuuɗe o refenande baya min ko mapina kono ittira gite maɗe donc nami min ɗo sa fala ɓiññe ɗo ha to tigirdi ko nene babe bungimma min naami mi haalnama ɗum min naami de he ɓiñuɗa ɗa ko atta min lawde ko yakata hetta gite maɗe ko ɗum continue a jande maɗe nanda ko fi honɗum ni min lawde ko innatalan koko jaja lekki ki ngari taki arayi wonda ko ɗum e bungo gon noon ɗaɗo de nene baba bungimma baya min ɗo min bungita a waɗa ko minni ko ma waɗa ko minni ko joɗɗa hetta gite maɗe amma aɗa ko fi honɗum Fala ya university, fala janggugol. Fala janggugol. Nanti jodoh gol sun meti tila. Sun meti tila mi janggai. Foli fiancé ma bo. Kon waɗi kon ne susi marɗa ren an ñande mi yiwma wo c'est autre chose mais donc c'est pas comme ça susi an o hande fo kono baya hettira kellal makko ngal timmini tere ma on fof ha tere go manki e ma hare no satti ki wo hiɗa andi hari mo wawani hoore makko piiji ɗin fof hande ko woni wokko ko ɓannante hay si o yahi lotako ko ɓannante tu vois joni mi anda solution hombo fuu mi waɗata ha parce que la mapanimo quoi hande mi kaynimo yiɗude wona gonɗi arance wona haala kan tum arance ɓerde nden piiji ɗin fof ko ɓerde nden e courage ko ɗum watama avancingol piijuɗoma toon min komi haalantama hiɗa mari possibilité hiɗa mari sabuli hiɗa piiji ɗin jeena e sappo hande sa immanike a waɗay mais ko honno warrata nde Allah waɗi souvent a yahay Canada a yahay Australie a yahay États-Unis lan andi soeji maɓɓe ɗin toon no woni efficace par rapport wa lagine ko men ɗo lagine ɗo ko ittingol ma toon mbuuɗi ta traitement ji fof waɗata ɓeytinama mbuuɗi haronka tawta yimɓe andi ti andu te piyon goto junko himo yiɗamma so yima so nani voix ma no wa ko aljanna wati an kan noon ɓayɗa mari sabuli komi inatama waɗ tout possible naɓama hayso Canada waɗon traitement ji wono so waɗi traitement ji ɗin toon on arti ɗo wona e nder ɗum Allah itte ko bagal mo walde to mais min komi inatama naya wuddu ka gorko ni gorko doa ka wirgola debbo ko jibini la est ce que o dikki arrête ça est ce que o hette jite makko wata taƴo nen fanni ɓiɗɗo gorko no wori wata ta est ce que o wawi wonde jama o hande kadi o yiya ko andita na problème a jonni la solution momi wawatama yeggitande tu vois combattre on va faire tout ensemble moi je vais financer a faami mi yimɓe ko wonduɓe o wallidirta ko wonduɓe o wajodirta simi wajakima hande ko nafata mako ha ñande woni a wawana hoorema o waji mi yami yiɗa ambassade ɗum on Canada on waɗu ɗum ɗon kisan wona yaya toon lansa demande ala ko no yara to raba parce que hande darno moƴƴinira kaydiji makko je sais pas wallitoɗamo fino mi andani ni si tawi lay yeddam parce que simi yaali oɗo no sene o sellay sûr o sell wallahi naya affaire ɓe sport
aya perdre espoir few Jaja makko kadi peut-être kanko kay mo duhano andutude. Mais même sa grande sœur, holle mo réaction ji tawa elle peut même pas me dire quoi. si jaji o andi dina andi dali fi makko wadi mo piji ko to ko wadi Vraiment meni do quoi, je t'assure. Je l'aime. La yidi mo. Hey. Même mi hey, haysi ko kutu j'ai des parcelles. Mari he mbudi no wodi haysi ko auto jede ko mi addi de do ani ma dom de na ko wulata do dum arrange to ko ya wada aide-moi, donne-moi la solution le plus rapide ala ko ono nyaw do direct ko ambassade Allah wani hila mai tamar kaidi ma ko afan ndara sa walla ba kaidi iyado c'est la meilleure solution ko non tum ya sa wadi dun no hara ya laka wa je vais sa wada ni kadi ko mi hala ma Haramingo ya ande gila hande ma hande bro je te promets je vais faire tout possible mais là ko ba mi wa yow ti day jaji ma ko mi wattu de faire do pas choix mais je vais faire tout possible quand même il y a pas de il faut m'accompagner comme je dois aller quelque part là man rewe ka restaurant da ko so da ko su la mai ko watte mina ya do tan dala Pengari kan doy na jadi. Wallahi. Full. Wait, sister. Jangan bilang kamu. Oh. Koko ni kana dengan ko. Mi mari dum don. Tampi nelangan parce que ça découvre ya huto itu loh. Ko fi mi nyangam baya. Kon wadi. Ainda na unare baya. Fi dai gite baya. Nani itu. Nebi taragum tawi non hande kuma hande mi halna ma gonka fite muto nder hon wana piji parce que mi ala min la video halante gonga kon baw halnal ma gonga mi halante kan gonga de fite muto nder ah bon pourtant le min baya ala ko suda talan fet naadi fota gado halanta ma naadi fo halde joni ko hundunge e piji parce que do awadi la impression mi hum pas moi quoi awadi la jibili donc tu peux me dire awala yewta de seda parce que do kam won do bernande no biyaw no da do Canada biyaw da do Canada baya jokkuno modi go no ono ndama jikiti baya jokkuno modi go do min no ma no baya jokkuno do gorko jombudo o jokki on ɓawo jokki on aw gayni ɓe kurtu kartani ɗo ala ko ɓe gerali on debbo haali ha feeti o inni bayo sel modi makko bawi jaɓa al selgol mum ɓe yeeɗo ha ka autorité o autorité yaha aden dépense ɗo million ji par ce que mittuno toon 6 millions 500 on gere ɗum waɗa debbo geri halonki baba yartiga suudu bawi kadi kon waɗi ko murtudugo kadi e modi on o murtide modi on ha gayni debbo tawi wata muñagol debbo e modi mon seedi onni baya kanko e baya ɓe yiide on ɓatugo wi ka modi makko baya naɓata jam o ho debbo yeno ka maɓɓe ka village maɓɓe to waɗi baya ɗum ko ɗum waɗi siyata baya yiyata a faami ɓano min lañettade aña mi yewtu si mini lan yewtudema ya wikkade lan haal lan haalaji yersina lan ala haalaji façon ka haalnal lan ko saabu ɗum ɗon falno yen yewtu ko sabu ɗum ɗon fanno yetto min noon baya ko ɗeno gotan ko ɓe jiiƴan gotan wata fenugol e hoore makko wata fenugol hoore makko ko yiɗoɗa baya ko min ɓuuri par ce que baya min baya ko min jiiƴan gotan ayi ko ɗum noon husilan mi haalani par ce que si mi haalanalma humpitike mi hersoyte min lan andi baya an anda baya min baya ko min ñangan baya no boni bonki yaker mo fatila ley mo surtira dow sa yi mo rawni few ayne banuga adama mo falɗa fottugol e mo fottiye mo son huwondiri on seedi aniste kono Allah andendirno ay siko do fagay mi woni baya mi ñanganno boni mi haalnama baya ko boni kon min mi sikkano baya waɗay sugaƴi piiji quoi fi honno min mi sacrifique fi makko kanko ma waɗugol aventure ya leydi jananiri c'est pas du tout facile j'ai tout fait pour elle kala besoin ji makko ko faala mi waɗanimo mi hollimo kela yiɗimo de naman conscience
mais hande si baya selilan o waɗi piijigo mi wawata holade à 100% parce que la yiɗirimo e nder newre ñamere ɗo ngo ko jungal gom ñamirta ɗo ko non mi yiɗirimo mi sikka réellement si baya kanko o janfotola mais yo Allah hawrindinme e sawabu moƴƴo min ko ɗum ɗon mi tori Allah Don fala mala ko mi bala. waɗi Allah hakkunde amen tu vois mais je prends bonne note ta joni la notion mom yeggitata mais si Allah jaɓi je vais faire tout possible waɗe enquête pour savoir si c'est vrai ou bien si c'est faux. Tanan ko waɗugo ɗum enquête. Non, je vais le faire. Mi fenantama ko moko bani fenanta mi lan andi baya mi nyanga. Baya bonu baya ko dekkiro mo kuude no. Sister, mi lan andi ko ba malande ko. Sister, écoute-moi très bien. Attends. Na problème. Awola ni la. Mi weltani ke mafen. Tu sais pourquoi? Parce que ida ni la nganten. Afam. Mais quand ko waɗi lanko mi eggitata mais min kadi mi heɓi lantomo mi habbo mo ka tourna. Baya dono boni anta yimo de ko jodi don ko na mere jogiti de gite makko mo boni ha hare ko dum non fala malango min non ko dum non adno la min mi fala ma yaade OK no problème ko dum non fala no malango men OK hare ko dum non afani mi fani min non fala ma yaade fala mer ba kan ko tum metti kadi ka suudu vraiment mi weltike mo wawata ma do tutute quoi ko accel gol do non min bay mi nyanga sel ni malaji kan ko fena do malan no problème je vais gérer OK waaw ko buyo boni Foli dari ɓandu ma no wuli ni ala jaɓude ƴettude lekkele ala jaɓude ñamugol daru kañiyal ɗo kanno yonama goɗɗum ni Foli accu fi Allah famodiray sa ñamala ƴettali lekki ma kin konno an dikkirta donc tu peux me dire awayla yewtude seeɗa parce que ɗo kam woni ɗo ɓernande no yewnuɗa ɗo kanata ko yewɗa ɗo kanata baya jokkuno modi goɗɗo non ɗum ndama ƴettude baya jokkuno modi goɗɗo minnoma ja ko neɓuɗa marde gundol ko neɓi on o wirtoto a wolaneno lan tumbaya an a yiggiti moƴƴere nde mi waɗanma nde ma ɗum rewɓe ɓen no ɗuuɗi kami wonno ton Canada ala ko a halantalan haalaji wele ɗi wiya hiɗa yiɗila wiya ko min tun falaɗa prometalan ina ko min tun jombatama ja ko ɗaynugol law wonnoɗa ja